Jam wale mon bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV min calmini on ɗum mbaɗon wonde dunde baba Adama Nde kala min bismi on kelle garande robindo jayde alkamisa tati lewru avril 2025 bisimilla mon kelle garande robindo jayndeji pudortoɗen ko jayndi gendire leydi Sénégal jayde le soleil ɓe garti koye fête de l'indépendance tawi kongol ɗo kolol caɓanɗe jeegom e joyoɓiwol jeytare leydi Sénégal jayde le soleil ɓe garti koye front du passé et du présent ɓen ɓe ganduɗa ko koninkoɓe ɓe ganduɗa kaba hanki kaba hande e gam ha joni jeytare kamen den ke kisal leydi Sénégal général Mbaye Sy mbo semga holliti e artude yiide wonande tawi ko jarfude mande ɓen ɓe ganduɗa ko koninkoɓe ɓe eɗo yi quel beau métier que celui de soldat hol ko ɓuuri wonde ndimago kam e wonde ko yete ko carré siragal wonde ko yete ko soldat leydi gam nden kay kisal leydi mum jayde le soleil arti hen jayde rewmi quotidien ɓe garti koye on interprétation de l'amnistie 2024 126 députés adoptent la proposition de loi ɓe garti toon to bowal gendire leydi Sénégal hanki o ko witno e on loi interprétation bo loi amnistie mo 2024 temedere e nogas e jeegomo ko kay goni sarɗiyankoɓe ɓe ganduɗa ko kañumen tigui ko leti wonande ene jaadi e on loi bo interprétation bo loi amnistie en jaadi hen caggal nde on loi ɓenni toon to bowal gendire leydi Sénégal jayde l'éveil ɓe garti koye prix du riz ordinaire brisé la baisse effective ce vendredi jaggal nde kanko horejo leydi ndi o ƴetti pellital ustugol kon maaro bertono parfumé tawi ko ordinaire hollitama noon wonande kon gon joggu ma joni huuɓ ɗo e ñande aljuma nde ɓe garti ne wayno on prix ustunoɗo ma fuɗɗo ñande aljuma oɗo payaɗo kono kamɓe l'éveil ɓe garti ha joni ko noon e caggal nde on loi interprétative mbo amnistie ɓenni toon to bowal gendire leydi Sénégal vers les poursuites contre les auteurs de violence ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen tigui gonno yumare ɗen caɗele hani e janguji ganduɗa mbaɗino hakkude 2021 2024 ma fuɗɗo to banggue wonande pawgol juuɗe mumen e yiide e jayde l'éveil jayde antenne quotidien ɓe garti ko on loi interprétative takko wallu hollitima wat saisir conseil constitutionnel caggal nde laati caɗele caggal nde holliti wonande e soynima caɗele ɗe ganduɗa kame ngakke e on loi interprétative mbo loi amnistie mo ganduɗa hanki o sinama toon to bowal gendire leydi Sénégal jayde point actu ɓe garti koye on loi interprétative mbo amnistie maître Ousmane Diagne jagorɗo kalfinaɗo ñawoje leydi Sénégal o arti yiide qu'on ne compte pas sur moi pour exercer une pression sur les magistrats kanko jagorɗo kalfinaɗo ñawoje leydi Sénégal Ousmane Diagne holliti hay goto to fade makko gam fawde ko yete ko pression e ɓen ɓe ganduɗa ko magistrat en kono arti yiide wonande ay goto fota heñorade ko yete ko lawol so tawi yiiɗa dañede hen koko laaɓi gam ko yetno noon e ko ganduɗa ko ɗum woni ko tigui yiiɗa to banggue wonande e ñawoje ɗe hay goto fota heñorede ko yete ko lawol so tawi yiiɗa hen koko laaɓi. La justice ne se précipite pas si nous voulons tirer tout au clair jayde ɓen ɓe ganduɗa ko jayde tribune arti ha joni e on loi adoption du projet de loi interprétative de la loi amnistie c'est ça la rupture e yiide jayde tribune quotidien ɓe arti ko yiide ɓen ɓe ganduɗa ko les casseurs ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui won helnoɓe doppi keli ko kañumen tigui goni ha joni beltina e on loi caggal noon nde ɗum sina toon to bowal gendire leydi Sénégal jayde tribune arti yiide wonande juge Dème holliti ɗum ɗo ko ɗum scandale fewde e nder leydi Sénégal ko noon e alliance sauver le Sénégal ɓe kolliti kaya mbeya moɓe ji hande o hanki o e ɗo e nder leydi Sénégal caggal nde on loi ɓenni toon to bowal gendire leydi Sénégal maître Aïssata Tall Sall c'est une loi de règlement de compte holliti ko loi mo ganduɗa sinama ko ɗum joftigu fewde e on ɓe ganduɗa ko kañum tigui woni joɗinoɓe e jappere leydi ndi e dumunnaji ɓennude ko noon ne Ceerno Alassane Sall o arti e yiide cette proposition est biaisée et inacceptable canko Ceerno Alassane Sall holliti wonande oɗo loi ko loi mo ganduɗa wona dewɗo lawol kono kadi wona ha joni mo ganduɗa ene jaaɓe ko yitno noon e ñawoje nder kamɓe e bowal leydi e Sénégal ko yete ko droit international jayde tribune arti ha joni e manditare jeytare leydi Sénégal ngollo kolol caɓanɗe jeegom e joyɓiwol lamorgo leydi Sénégal ma yuɓɓin ɗum ko yitno noon e leydi Sénégal caggal nde heeɓi souveraineté ko yete ko international
international jayinde l'évidence ɓe garti koye ɓen ɓe ganduɗa ko gollotonoɓe toon to oɗo nokku biyeteɗo Flexo toon to diwan toon to Kaffrine ɓe garti yiide wonande caggal nde hewɓe mabɓe ɓoora e gollorɗe mumen saabi noon ɓe garti e caɗele ɗe ganduɗa hande eɓe guuro ɗum kono l'évidence arti ha joni adoption de la loi interprétative de l'amnistie majorité toon to Bowal gendire leydi Sénégal ɓe goti ɗum e doole opposition ɓe ganduɗa kaymen goni ko jaɓani on loi ɓe garti yiide wonande ɗum ɗo ko ɗum scandale e nder leydi Sénégal jayinde le Dakarois ɓe garti koye on adoption de la loi interprétative c'est fait ɓe koliti wonande woodi on loi mo Amadou Ba naduno toon to Bowal gendire leydi Sénégal kono ɓe garti e on boulevard général de Gaulle horejo leydi Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye ƴetti pellital on boulevard général de Gaulle innire ɗum Mamadou Dia hankadi o innirama e inde mo ganduɗa ko ngol bolol watama e inde mo ganduɗa ko Mamadou Dia jayde le Dakarois arti hen jayde enquête quotidien ɓe garti koye loi Amadou Ba interprétation ou manipulation ɓe garti koye interprétation walla ha joni ko waylude hakkillaji ɓesguji leydi Sénégal e yiide ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen goni sarɗiyankoɓe ɓe opposition holliti kam e non inscrit en ɓe garti ɗum ɗo manata leydi Sénégal kono kadi wona loi mo ganduɗa ko dewɗo lawol mais Ousmane Diagne jagorɗo kalfinaɗo ñawoje leydi Sénégal holliti hay goto ɓen ɓe ganduɗa ko sardiyankoɓe woto paɗe makko gam fawde ko yete ko pression e ɓen ɓe ganduɗa ko magistrat en ko nonne kadi so tawi yidama ko laaɓi hay goto fota heñorade ko yete ko lawol gam wadde ko yete ko darde mum e ko yettuno e gueɗe ɗe ganduɗa ko kanɗe laɓɓinnede wonande ɓesguji leydi Sénégal jayinde les échos ɓe garti koye ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen tigui goni ɓesguji kañumen tobowol ɓe garti e on installation woni nokku ɗo ganduɗa ɗum tigui woni ɗo rufate kurjuru saabi ɓe garti e wadde ko yete ko saisir on sommation moɓe fewni e maire mbo Ziguinchor kam e ñamon ɓe garti yiide ni maɓe jaaha ronde tribunal mo Ziguinchor e cour de suprême gam ha joni wasde yadude e on nokku mo ganduɗa waɗama dépotoir to banggue ordure ko yete ko kurjuru les échos arti ha joni e procureur mo ganduɗa e wargo Mouhamadou Moustapha Ba saabi procureur ko sosi ko yete ko commission rogatoire toon to international ɓe garti yiide ni enquête aji ɗi ganduɗa loskuji nano uddita gam dañji ko laaɓi ko yetno e wargo Mouhamadou Moustapha Ba tawi koye yamirore chef du parquet jayinde le quotidien ɓe garti koye on loi amnesty mo Amadou Ba hanki o sinama toon to Bowal gendire leydi Sénégal amnesty sans interprétation e yiide jayde le quotidien Ayib Daffé holliti aucun agrément qui montre que cette loi viole le droit existant kanko Ayib Daffé président groupement parlementaire mbo Pastef holliti hay haala goto ka ganduɗa arani toon hanki gam yeddude wonande on loi mo Amadou Ba nanni toon ne wayno ene telli dosɗe kam e ñawoje leydi Sénégal maître Aïssata Tall Sall gartude yiide wonande vous n'êtes pas plus courageux que nous on ɓurani min cuusal kam e darde kanko maître Aïssata Tall Sall biɗo wonande maɓe mbat saisir conseil constitutionnel ceerno Alassane Sall gartude yiide wonande on loi mo Amadou Ba ha joni manani leydi Sénégal e kuuɓal jayde le quotidien arti hen jayde Walf quotidien ɓe garti koye loi portée interprétation de la loi amnesty l'ancien régime au poteau jayde le Walf quotidien ɓe garti koye on loi cinaɗo hanki o ne wayno jofa ko Macky Sall comme Antoine Félix Abdoulaye Diome mo ganduɗa ko kay woni fa Bintou Ndiaye mbo takku wallu holliti noddunoɗo ko yete ko mortal combat kan haalene tawi e jayde Walf quotidien en ƴeewoytu jayde l'observateur jayde l'observateur ɓe garti koye ɓen ɓe ganduɗa ko koninkoɓe leydi e Sénégal wonnoɓe golle mamtidinde e ko yitno noon caggal nde garmi garaji ɗi ganduɗa ko jawtuɗi mémoire de faux des jambar ɓe garti koye Médina Mankagne caggal nde kamɓe koninkoɓe ɓe mbanno sacrifice ɓe jeeyi pitali mabɓe gam ko yete ko dejal kamɓe kisal leydi Sénégal ɓe garti e won opération mo ɓe mbanno toon to Fodé Kaba nde ɓe kolliti nde ɓen ɓe ganduɗa ko koninkoɓe ɓe mbanno golle paydinde gam rende ko yete ko leydi Gambie ko nonde kadi Atika ɓe garti on élimination de la légende rebelle de la bataille de Djirak ɓe garti koye on konike ɓe mbanduɗa waɗino golle paydinde caggal nde ɓe badduno garmi gara e goto ɓe ganduɗa ko kayti ardino ngal dental rebelleɓe toon to Djirak jayde l'observateur
l'observateur arti ha joni e ko yitno toon to bowal gendir leydi Sénégal caggal nde on loi sina sabi jande l'observateur holliti wonande o saha noon on loi fiɗitini lawol haute cour de justice. Jande l'observateur arti hen jayde Sud Quotidien ɓe garti koye on adoption de la loi interprétation de la loi portant amnistie de mars 2024 majorité et opposition à couteau tiré. Ɓe garti koye on loi caggal hanko nde o ƴeweteno toon to bowal gendir leydi Sénégal pouɗe ndure hakkude ɓe ganduɗa ko kay tigui goni opposition kamɓe ɓe ganduɗa ko kay tigui goni sardiyankoɓe ɓe Pastef ɓeɓe ɓanguini natalo mo ganduɗa ko kay tigui woni Ayib Daffé président groupe parlementaire mbo Pastef et maître Aïssata Tall Sall présidente groupement parlementaire mbo Takku Wallu Sénégal. Jayde Sud Quotidien arti e on loi mo ganduɗa hanki o sinama loi mbo Amadou Ba nanduno on loi interprétative mbo mars 2024 cinaɗo toon to bowal gendire leydi Sénégal. Bandiraɓe tedduɓe yeɓoyankoɓe Yaw Pindi TV ko ɗum woni komin no gaddannomo ne kelle garni roɓino jayde je subaka hande o adi men ko altine paɗo so hawre welede Allah.